Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum, nguurndam Ceerno Suleymaani Baal. Tawi eɗen ƴeewa ɗo haalde woɗɓe kadi ko kaali e Ceerno Suleymaani Baal, haa teeŋti e Cheikh Moussa Camara mo Kanngel. Tawi ɗo o haalata ɗo ko hare Ceerno Suleymaani Baal wondude e Jawɓe Jambo, kaɓno e Laamtooro. O wiya, anndu noon, Allah waddino Jawɓe Jambonaaɓe, ɓeen ko Jah njettere, kamɓe fof ɓe ɗofti Ceerno Suleymaani Baal, ɓe ngoni e les njiimaandi mum. Saabino ɗum noon ko Ceerno Buubu Kaasu. On ene joginoo ɓiɓɓe 12, tawi ɓeen fof ko haafiseeɓe Quraana. Nde Ceerno Buubu Kaasum noon jebbili Ceerno Suleymaani Baal, yimɓe makko ɓe jebbili Ceerno Suleymaani Baal. Kamɓe mballi mo haɓde e Laamtooro. On ko Sal yettere. Adduno hare nde noon ko debbo gooto mo nganndanɗaa joom galle mum ene maayi, ene wondi e suhaaɓe mum ma alyatimeeɓe. Waɗi sahaa debbo o yehi wuro wooto ne wiyee Njajeer. Njajeer, wuro ngo woni ko koye waalo, woni ko hakkunde Rosso e Saint-Louis. O yehi toon noon ngam soodoyde bagi o ko soodani sukaaɓe makko. Sibu oon sahaa, oon bagi alaano e Fuuta, ko toon tan tawetenoo, toon to Njajeer to. Ndeen o soodi bagi o, o gasni, omo e laawol hootde, yimɓe Laamtooro paddii mo, kefti bagi o. Ndeen ɓe kefti bagi makko, debbo o ñaagi Ceerno Suleymaani Baal yo wallu ɗum. Sibu mo anndi Ceerno Suleymaani Baal ko jurumdeeɗo, kadi ko paabotooɗo ñoolaaɓe. Ceerno Suleymaani Baal yehi ñaagi Laamtooro yo tinno hokkira debbo o bagi mum. Laamtooro sali. Ceerno Suleymaani Baal kadi ñaagii mo ɗimmol, o sali. Ceerno Suleymaani Baal ñaagii mo tataɓol, o sali. O heɓɓi kanko Laamtooro, o wiyi o almuudo de wondi ko humɗiti. Kanko yiɗi hay ko tuunude en ko ñaamnoɗen ko. Ni woni noon o neldi armée yo yaa waroye walla jaggoye Ceerno Suleymaani Baal. Ceerno Suleymaani Baal noon ñaagii ballal Jawɓe Jambonaaɓe. Armeeji maɓɓe potti to wiyetee Kole Gejaay. On nokku woni ko hakkunde Boode e Doɗel. Ceerno Suleymaani Baal e yimɓe mum pooli ñande heen. Armée Laamtooro foola. Laamtooro noon yehi ñaagoyi ballal to Mouhamadou Al Habib mo Trarza. On walli mo e armée mawɗo. Armée Jawɓe Jambo wondude Ceerno Suleymaani Baal poola ñande heen. Ceerno Suleymaani Baal e Jawɓe Jambo fof ndiwa e Tooro, ɓe paati Fuuta. Ceerno Suleymaani Baal hoɗoyi Koɓillo, tawi o yiɗino hoɗoyde Jaabo. Wiyaama ndeen haade wiyetenoo ko Siiñ ko ɓooyi, sibu maayɓe ɓe ene keewno ñande heen, pucci keewɗi kadi maayi ene ceeñi ñiiƴe. Woɓɓe mbii ko Soongo Ɓooy. Wiyaama ko Soongo Ɓooy ko innde nokku mo nganndanɗaa ko ene tawee toon tamorooje Añam Toongel. Ko e on nokku ene gasa wolde nde wannoo. Jawɓe Jambo nanngirnoo Ceerno Suleymaani Baal ko sabaabu nde Ceerno Buubu Kasum. Ina gasa kadi tawi o yehiino Jammbo haa nde ɓe nanngondirnoo e laamtooro. Ina gasa kadi ɓeydi jokkondiral maɓɓe kamɓe Jaawɓe Jammbonaaɓe ɓe e Ceerno Suleymaani Baal ko ɓe njiidi suudu wooturu ko. Sibu Ceerno Suleymaani Baal jeyaa ko e Waɗaaɓe. Waɗaaɓe e Jaawɓe mbaadi kono suudu wooturu ni. Kamɓe fof ɓe konnoo ko Muritani to wiyetee Hoore Weendu. Ko toon tawetee Haasu walla Aasu. Beydaan en mbiyata ɗum ko Asaay. Toon woni hoɗorde maɓɓe adiinde. Ɗeeɗoo golewole fof noon mbiyaama mbannoo ko toon rewo, toon to Muritani, so wonaa Kole Gajaay e nokku goɗɗo. Ko toon ɗe mbannoo, ko adii kay nde safalɓe ndiiwata ɓe e Jammbo e ndiiwata ɓe toon e Muritani e haa ɓe ndiiwee Jammbo faatude e Fuuta. Ko Allah noon ɓuri anndude. Ceerno Buubu Kasum ko kañum woni bammum Ceerno Alasan Jaawo, oon jeyaa ko e Jegesnaaɓe. Ko kanko korisnoo winndannde joorngal Calaaga, winndunoo e alluwal mum. Joorngal Calaaga ina faarninoo sibu waawde mum ɓuraano. Ko ɗum waɗi kala ɗo nani ganndo ina haalee, yahantu mum. Sibu makko waawde ɓuraano, woni e zirgondirde mum, omo winndannoo hizib fof haa nde deftere nde joofi. Kono kala no addirnoo winndannde makko, no winndirnoo ni, ko noon winndannde nde hootirta, tawi alaa caatiiɗo mo, alaa leppinɗo alluwal makko. Ko ɗum saabi o inniri hoore makko joorngal Calaaga. Ɗum firti alluwal ngal no ardiri ene leppi fof, ko noon ngal hootirta, tawi hay gooto leppinaani ngal. Haa noon nde o nani Ceerno Alasan Jaawo jeyaaɗo to Jammbo, o yehi to mum, o winndi hizib, o winndi hizib Quraana. Ceerno Alasan Jaawo ndaari, tawi ene waɗi njomu, o saahi ɗum. Gila ndeen watti wiyeede joorngal Calaaga leppi to Jammbo. Ko Allah noon ɓuri anndude. Joorngal Calaaga yettoode mum wonnoo ko Kebbe. Omo joginoo baadiiko to Calaaga ɗo e oon tuma, sahaa nde deftere nde winndetee nde, ene wiyee Alfa Bokar. Joorngal Calaaga ene waawi tawi woppaani ɓesngu. Ko Allah noon ɓuri anndude. Seek Muusa wii ma kadi, yaa anndu noon, Jaawɓe hoɗɓe e Fuuta ɓe fof konnoo ko Jammbo to Tooro to. Caggal nde ɓe ngummii toon noon, ɓe ngarti, ɓe koɗi Koɓillo. Ɓe ngoni e remde e leyɗeele ɗe Satigi rokkunoo Alhajji Lamin Kan. Ceerno Foodiya, on ko ɓiy Alhajji Lamin. On nde arti nde hoddino maɓɓe toon e dow deeƴre, tawi caɗeele fof mbaɗaani, kadi o heɓtaani leyɗeele ɗe, tawnoo leyɗeele ɗe ne njaaji, kamɓe fof eɓe ene yoni. Galle Ceerno Suleymaani Baal e woyndu mum ene tawee Koɓillo haa ɗo ngonɗen, heediri ko bannge funnaange. Hay genaale maɓɓe ina tawee toon, kamɓe Aasonaaɓe. Ene wiyee genaale Aaso walla Mati. Mati jeyaa ko e kolaaɗe ɗe Satigi rokkunoo Alhajji Lamin ɗe. Kolaaɗe ɗe ko nii lelori, ene woodi Mati funnaange, e Mati hirnaange, e Jalluɓe, Guduri e Delew. Ɗeen leyɗeele ngoniri ko hakkunde Korɗo Dugi e Layru Sabbundu. En kaalin ɗum. Ene woodi kadi Jaawɓe Koɓillo he yetteteeɓe Bah, ɓeen ngaskirinto, njiidi koye Ceerno Suleymaani Baal. Ko Allah noon ɓuri anndude. Mi nanii kadi to Boode to ene woodi toon suudu wooturu yetteteeɓe Baal. Ya anndu noon kadi ko deeniyankooɓe ɓe ngaddi ɓetirgal muudo hormo ngo e dow Fuutankooɓe. Ɗum noon ko kareeli maɓɓe e Beydaani en, hono Safalɓe. Samba Gella Jeegi o fodiniino Beydaani en, o wi so tawi on mballi kam haa mi fooli Konngo Buu Muusa, ma mi rokku on muudo fof kala neɗɗo e kala hitaande. Wiyaama ko muuɗi 20 kala neɗɗo e kala hitaande. Konngo Buu Muusa ne fodiniino Safalɓe ko wayi noon so tawi ɓe mballii mo haa o fooli Samba Gella Jeegi. Wiyaama ko ni muudo hormo ardi e men. Ko Allah noon ɓuri anndude. Wiyaama ngon ɗon muudo ngo ɓe pawnoo e Fuutankooɓe, eɓe pawi ɗum e debbo e gorko, mawɗo e suka, laabi ɗiɗi e kala hitaande. Kala coñal jeeri e kala coñal waalo. Kamɓe Safalɓe noon, eɓe pecci e nanngugol muudo hormo ngo e diiwanuuji, diiwanuuji. So tawi ko diiwaan waalo o, ko Trarza-naaɓe, Amir Trarza ko ɓeen ƴeftata. Diiwaan Fuuta Tooro ko Wuldu Alfa, ɓeen njeyaa ko e Awlad Seyid, ko e Émir di Brakna, ko ɓeen ƴeftata toon. Diiwaan Laaw ƴeftata toon ko Wuldu Hammeyad, ɓeen njeyaa ko e Awlad Nogmas, Amirat di Brakna haa hannde. So tawi ko diiwaan Yirlaaɓe Hebbiyaaɓe, ƴeftata toon ko Wuldu Nasir, ɓeen njeyaa ko e Awlad Aliyan. Diiwaan Boosoye ko Ahil Heyba, haa hannde ko e yimɓe Braknanaaɓe. Diiwaan Ngenaar, haa Hayrankooɓe en, haa Kara Horo en, ɓeen ko Liitaamanaaɓe, ɓeen kadi njeyaa ko e Brakna. Cheikh Moussa wi, haalnimi ɗum ɗo noon ko Demba Gelaajo. Kono woni Demba Wul Gelaajo. On ko chef Liitaama. Ceerno Suleymaani Baal, nde hoɗi Koɓɓillo nde, fuɗɗi waɗde njilluuji makko e nder leydi ndi. Omo wiya Fuutankooɓe ɓe yo cuɓo almaami mumen, tawi ko ganndo, tawi kadi haa hannde ko jaltinooɓe e kalifaandi deeniyankooɓe e safalɓe, gittanooɓe muudo hormo, kelanooɓe muudo hormo. Fuutankooɓe ɓe keɓɓiro mbiya mo, minen kay so tawi min ndañi kolloowo min laawol, balloowo min e helande min ngoɗo muudo hormo, ma min ndewe joomum. Ceerno Suleymaani Baal, haa heen koorol e njilluuji makko ɗi waɗata e nder gure ɗe. Haa o ari e won wuro, o tawi safalɓe ɓe ene ngari sermirhaade muudo hormo. Tawi noon eɓe mbayli muudo aadantewo ngo, eɓe canji ɗum. Ceerno Suleymaani Baal wi yo ɓe ngartu e ɓettirgal gaadanteewal ngal. Ɓe cali. Ɓe mbii mo ni yo woppu ko haalata ko. So o woppaani, ko ɓe warooɓe mo. Ɓe ngoni e gijaade mo e hulɓinde mo. Kono Ceerno Suleymaani Baal ko jaambaaro, ko pelliɗɗo, pelliɗɗo kadi mo aanaani, mo hulataa. Ni woni o difti ɓetirgal ngal, o tappi ɗum gooto e safalɓe ɓe. Ɗoon tan hoore mum heli, ko maayde rewi heen. Ni woni hare ari hakkunde maɓɓe e safalɓe ɓe. Fooliɓe walla ɓe pooliɓe safalɓe ɓe ñande heen. Nde tawno safalɓe ɓe keewaani no feewi, kadi ngarno tan ko ɓedde, ngardaano hare. Ni woni safalɓe dannooɓe e wolde nde njehi kañum en ne pewnitoyi ƴeewde kaɓirɗe goɗɗe no ngartiri njofto. Ceerno Suleymaani Baal ene wiya kadi Fuutankooɓe ɓe, so tawi on dañi peranɗo on laawol, ma on ndew heen, nganndee mi ferani on laawol. Mbele oɗon taƴa ɓoggi njiimaandi safalɓe deeniyankooɓe. Mbiɗa ñaagi nde njokkaten e yettude Allah toowɗo e jaarde mo, ma ɗum reen en. Ni woni safalɓe ɓe keɓi, ngari njani e maɓɓe, mbetti ɓe sara Ciloñ ɗo. Ɓe mbaddi toon ngarmi ngara. Ñande heen ɓe pooli Fuutankooɓe. Kono Fuutankooɓe ɓe njebbilanaaki poolgu ngu. Eɓe njokki haɓtaade, eɓe njokki haɓtaade, haa ɓe poolti safalɓe ɓe, ɓe ndiiwi ɓe, haa ɓe njaltini ɓe daande maayo ngo kala. Ko e ndeen wolde, gooto e liiduɓe laamornooɓe Ciloñ o warno. Ceerno wi en keɓaani anndude innde makko, kono innde makko ko Mamoudou Ali Racine. Safalɓe ɓe, ɓeen ɗoon njeynoo ko e suudu Liitaama, Liitaama Rak. Ɗum woni Fori. Ɓeen adanɓe ɓe ko ɓeen safalɓe njeynoo ko e suudu Liitaama Rak, ɗum woni Fori e Pulaar. Kono ko El Hayba riiwi ɓe toon. Ko kamɓe ngoni Ragga Saybooɓe. Saybooɓe ko e laamɓe maɓɓe ɓurɓe dowlude. Liitaama on ɗon diiwaan ko kamɓe njoginoo ɗum. Ko kamɓe ni njogori waroyde Ceerno Suleymaani Baal. Ceerno Suleymaani Baal wi Fuutankooɓe ɓe yo tawoy safalɓe ɓe haa nder Fori, ɓe mbatta waɗde ɓe toon attaqué, ɓe mbatta yande e maɓɓe. Mbele safalɓe ɓe ina ɗamtinoo wiyde ina ngarta ga pour naamndaade muuɗum horma e ko wayi noon. Ceerno Suleymaani Baal, kala nde haɓnoo e safalɓe ɓe, o foolanno ɓe tan, nde tawnoo eɓe kulnoo mo no feewi. Ceerno Suleymaani Baal, kanko tan gooto omo haɓetenoo, tawi o jillaani heen hay gooto. Omo heewnoo kadi wasiyaade yimɓe makko ɓe, o wiya ɓe, tiinnee, muñee. Sabu battane muñal fof ko poolgu heewi lomtaade. Ceerno Suleymaani Baal ene heewnoo wasiyaade ɓe ɗum. Omo heewnoo wiyde, mi anndaa so tawii ko mi jogorɗo maayde e ndee ɗoo wolde. Kono kala nde maaymi, lomtinee caggal am almaami ganndo, juulɗo, kulɗo Allah. On mo ngannduɗaa alaa ko yiɗi e jawdi aduna. So tawii noon on njii omo no ɓeydoo to bannge dañal, ngittee mo, keɓtee jawdi ndi. So o saliima, kaɓee e makko, ndiiwee mo, njaltinon mo Fuuta. Woto wiyde omo adda fitina. Woto kadi haa hannde o wiyde omo watta ɗum laamu rona rondi. Lomtinee mo goɗɗo tawi koye ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma ko joom ganndal en, ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma ko joom gollal en, e kala hinnde nde waawi jeyeede. Oto ngoppee laamu ngu e suudu wooturu walla e hinnde wootere. O wii haa hannde kanko Ceerno Suleymaani Baal, yo won tan yataw ko ganndo baawɗo kattanɗo. Tawi kadi ko kaɗoowo yimɓe mum warde sukaaɓe walla nayeeɓe ɓe ngalaa semmbe. Oto koyne rewɓe, oto mbare ɗumen. So on mbaɗii ɗum, on mbaɗii ko ɓuri bonde. On sahaa nde Fuutankooɓe ɗoftinoo ɗiɗo sarɗiiji ɗi Ceerno Suleymaani Baal haalannooɓe ɗi, on sahaa nde ɓe kaɓi e safalɓe fof, ɓe koolanno ɗumen. Ceerno Suleymaani Baal haa heen gootol e kareeli maɓɓe ɗi, o jooɗii tan, haa o yii debbo cafaato ina ɓoori. O woyi. O wii, "Yaa aan Allah, yaa jeyam hannde." Ɗoon e ɗoon, Allah tan anndi to ngal gaawal ummiri. O fiya gaawal kanko Ceerno Suleymaani Baal. Ko ɗoon o hooti e joomiiko to wiyetee Fori, e nokku ɗo wiyetee Jeeriyel Tummbere, Jeeriyel Tummbere. Ko ɗoon yanaande makko woni. Safalɓe ɓe hankadi ngoppi yande e Fuutankooɓe ɓe. Yaa aan Allah, yaa aan joomi amen, yaa yaafo min, njaafoɗaa Ceerno Suleymaani Baal. Yo Allah wele en, wele Ceerno Suleymaani Baal. Wiyaama gardagol makko duumiima haa e duuɓi 2 walla duuɓi 3, omo ardii Fuutankooɓe. Ko Allah noon ɓuri anndude. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, mataw ko ɗo katten nguurndam Ceerno Suleymaani Baal. Allah jaaraama, on njaaraama.